Bandiraɓe, ha hande on ji ɗum ɗo ko kañnje, ɗum ɗo ko follere woɗere on ji. Kañnje nani, kañnje ne ko leggal kewngal nafoore, ma en ngar e ɓiɓɓe ɓe ko nafata, ma en ngar e leggal ngal hoore mum ko nafata, ma en ngar e ɗaɗi mum ko nafata kañnje. Ɗum ɗo kam ko lekki sosoɓe ko ñebbe gonɗo. Ndi kañnje ɗe nani, ɗum ɗa ko gawri ndiyemri, woɓɓe mbiya suuna. Ɗe ɗo fuf ma en ngar hen, sabu eɗen nganndi oɗo waktu gaweje ɗe ngoni ko e sortude ina ngufta. Ɗo kadi lorɗe kewɗe ina mbaɗe ɗo ha tengti e ko wiyete lorngal ndenka. Gawri so yehi ha puɗɗotoɗe sortude ɗe, wonko ittete e majje, wadde e ɓiɓɓe duuɗe, wadde e kaaƴe ñaargo, wadde e siro ko wiyete dindewi, inchallahu ta'ala, walla ceekowi, kala hen ko dañɗa ko lorngal ndenka mangal ngal ganduɗa so tawi a lotima ɗum, wona ko neɗɗo immanima fof yettoma, wona ko neɗɗo immanima fof gañma, wona ko neɗɗo immanima fof bonnanma. Inchallahu ta'ala ma en garan hen bandiraɓe no hanirta ni. So tawi noon a heɓi duuɗe ɗe, a heɓi kaaƴe ɗe, dindewiki walla ceekowi mboɗewiki, so tawi aɗa sira ɗum, a sirirta ɗum jamdi, ala ko hayre punkirta ɗum ha keɓa e siro he. E on waktu conal ko gittuɗa hen ko no foti fof mbadda ɗum hen, daɗɗa ƴeewa kaaƴe jeeɗiɗi mbaɗa hen, ƴeewa hayre fodde nde ganduɗa neɗɗo o daɗanteɗo o, so tami ɗum jungo mum heewat, o lomba ɗum hen, o ƴetta felgo ngo, ƴetta giye o ñakka hen, omo looto hen. Inchallahu ta'ala wona ko neɗɗo immanimo fof yettomo. Ma en ngar hen ha ɓuura yajde. Vidéo ina raɓɓiɗi seeɗa, musidɗo mon Alaji An Gorko Birkilane.